suratu nasr madaniyatun gol ɗo ko madaniya. Bismillahi rahmani rahim. Gol suratuwol ɗo sakkiti jippade suratuwol layele, na aya dey sakkitiɗo jippade min yo, wona kadi halfere. O andi suratul wayritingol jippade no woodi e nder suratuji ɗi, aya no woodi sakkitiɗo jippade e nder ayaji ɗen. Kono noon kadi halfere wajjire no woodi wayrtinde jippade e nder kalfe hedditiɗ ɗen. On nodda ka numéro ji wawen famodirde ɗum ɗon kadi. Ngol ɗo suratuwol jippike ñande fatuhu makka e juma e alansara. on ko ngol jippi andigol ne laaɗo mission accompli. Allah wi da jaa Muhammadu ndo haalande ma ɗo goɗɗum so ari nasrullahi ballal Allah ngal noon ari. Wal fatu yewditan makka ngal ɗum kadi makka udditama. Ko ra'aytan nasa yimɓe ɓe yadkhuluna ɓe doga nata fi dinillahi dina Allah ka afwajan ko ɓe konel ko alda e force gol andu hara hewtika goɗɗum waɗa. On faamilan kon faala ide kon hewtika goɗɗum waɗa ka. Fasabbi haray subbum hinano bihamdi rabbika yettaji on ma nani wastaghfiru insinoɗa ka makko waynoɗa moƴƴa mi mana haray hewtika hootaka makko ko ɗum firi. Innahu no Allah kana larki tawwaban ko jaɓoto